bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV en jetti gano en juule rasulillah sallallahu alaihi wasallam en calmini en jarni en ñaguima duwaw kadi en neddi duwaw dendagal yeɓiyankoɓe men teɓe mbawi wonde nder dundu babadamo enen ñaago Allah Mawlana Mubarak Allah subhanahu wa ta'ala dokkuɗen fattange tawterede ñalawma biiru hande o gam filande bandiraɓe yewtere men wiyetede pamen pamminen gonga ni pamen pamminen enen kewno yadude hen e tato kono hande o ko goto tan dañƴen fattange yadude woni ɗiɗo heddiɓe woni mawɗo Abou Gaye wondude e mawɗo Abou Samba Diop hande o kamɓe kala ɓe goni e sunare ɗum noon ma en gartu joni e sunare nde ko adi enen garta hen en dokkat konngol mo ganduɗa ma woni l'infatigable Mouhamed Ndim no kewɗen wiide kala saaha Mouhamadou Tokor nulaɗo Mouhamadou Rasul sallallahu alaihi wasallam en gattidi e makko e yewtidde makko yewtere meɗen pamen pamminen Mouhamed Ndim jam Allah walema jam wetema Alhaji Abbas jam walema jam wetema jam hirema jam ñalli no no sahaji ɗi lelori effectivement kadi fof ko salminde mo e juuradema salminde dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV e kuuɓal ɓuuri tengtude e pamen pamminen en calminiɓe kamɓe foof haali joni musidɓe men ɓe ganduɗa ko ɓe kewnoɗen yadude e kala e saaha kamɓe en calminiɓe mawɗo Abou Gaye e mawɗo Abou Samba Diop kamɓe fof en calminiɓe Abbas ko adi foof ko duwanade kadi mo ganduɗa eɗen gandi ko tergal e galle o mo ganduɗa ko jinnaɗo men ko foof men mo ganduɗa ko Hamme Amadou Ly en gandi ene rutora mawni ko gorko ni Hamidou Ly ɗum noon en ndunima dendagal pulago foof walla en ndunima dendagal leñol ngol foof eɗen gandi kanko Hamidou Ly ko tergal mawgal wonno neɗɗo mo ganduɗa ko gandu wonno so Allah ko neɗɗo ganduɗo ko neɗɗo min mbaɗmomi découvrir ko ziyara ceerno Seydou Nourou Tall e ceerno Mountaga Tall min jooɗi eɓe jewta kamɓe mawɓe ɓe nden mbaɗmomi découvrir a andat tigui tigui ko gandu haalata ko bittuɗo wonɗo ko ganduɗo Fouta ganduɗo dendagal ko fatuno e gueɗe men kala ko on yimɓe duttora ɗum noon en dunima mo ganduɗa ko jinnaɗo men Hamme Amadou Ly en dunima dendagal mboyonaɓe kala e kuuɓal kono en dunima dendagal ɓe ganduɗa ko dilloɓe e fina tawa e aadaji ɓe ganduɗa kañumen ne mbattori ɗemgal Pular gam ɓamtare en dunima ɗumen en dunima leñol ngol foof mais particulièrement mo ganduɗa ko jinnaɗo men Hamme Amadou Ly en dunima ɗum nde Allah yurmoto yaafo jaaɗo Allah harnata ɗum aljanna doyen Abbas kono noon tigui mawɗo Ndim a jarama no fewi donc en jokkat duwawuji ɗi duwaw fatude e mawɗo meɗen tedduɗo woni Hamidou Hamme Ly Hamidou Amadou Ly enen duwanomo en mbaɗi duwaw noon e juuɗe mawɗonaɗo men tedduɗo khalifa meɗen woni Hamme Amadou Ly mo ganduɗa ɗum ko jaydenka toon 2STV mais également ko tergal e on ɗon lewlawal communication e galle o no fewi donc en dunima ɓesgu mboyenaɓe foof enen duwanoɓe yo Allah yurmo yaafo kono kay en jokkat duwaw o fewde e mawnaɗo men tedduɗo mo ganduɗa kañum aussi dendanɗen jewteɗe kañum ni ko tergal e on ɗon lewlawal communication woni Abou Gaye aussi en ustira banum debbo ene wiye Mariame Gaye toon to Wocci enen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yurmomo yaafombo harnomo aljanna enen jaara goɗɗo aussi mo ganduɗa ma kadi ko mawɗo men tedduɗo woni Abou Samba Diop aussi ne yara musidɗo mum tedduɗo on wiyete ko Yeroyel Sarr toon to Cublel Law kañumni aussi en sankiɗo e hôpital Abbas Ndaw ko ɗum ni woni sababu ha hande mawɗo meɗen Abou Samba Diop dañani fattan arde eɗen gustita aussi mawdira tedduɗo mawɗo tedduɗo mo ganduɗa ma aussi ko tergal to danggue diine toon to Fanaye Dorgal Allah on wiyete ko Aliou Bal kañumni aussi dutte jomum heccanki enen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala tan yo Allah yurmo yaafum yaafo dendagal ɓesgude meɗen e ɓesgude julɓe kala bijahi nabil Moustapha sallallahu alaihi wasallam Mouhamed Ndim yewtere men hande woni pamen pamminen ma en gar e tobɓe ɗiɗi tan tobɓe ɗiɗi ɗi ganduɗa ma payɗe so Allah inchallah eɗen ƴewde wadde ɗum décortiqué toɓɓere arwonire nde woni coupe d'Afrique e kuuɓal aɗa andi waɗɗano ko toon to Maroc ngol wanno laabi 35 ina fette toon to dawlo Maroc kono noon enen gandi ɓesgu leydi Sénégal tawtano woni baroɗe men ɗe ha Allah hokki ɗumen polgu garen ma en gar e jeynaji ma en gar e
compétition no yaari ni haa ɗo yetti ɗo vraiment ma en gartu hen no hannirta ni en ko wona ko ɗum garen e oɗo mo gandanɗa hoore ma kañum woni Alhaji Farba Ngom eɗen gandi Alhaji Farba Ngom aussi vraiment ko ɓooyani ko en nannin alhaali téléphone aji mo ganduɗa ma Yacine Fall ko yalti ko en haali hen kono caggal mum uruti pavillon makko o mon toon ha hande kono elle hollitama wonde ɓe ñaagui surtout médecin ji makko en ñaagui wonande aroɓe wadde visité yo ustu koyɗe seeɗa saabu kanko aussi wona kattanɗo no feewi jaaɗo ha yetti ɗon beela hankkadi yontede vraiment wawa woppede rutto e cuuɗi men walla rutto yaha safri o no hannirta ni saabu toon ene wawi taw safara mo ganduɗa ma fonno hebde o heɓata ɗum ɗum noon joni en batta so wona en duttat konngol tan e maɗa garen e ko ganduɗa ma ko kañum woni coupe d'Afrique machallah ko adi fof holno gurduɗa oɗo coupe d'Afrique Mohamed Déme eyyi Alhaji Abbas a jarama vraiment ko adi foof ko yiidemo félicitation merci e dendagal ɓe ganduɗa ko golloɓe galle o nde tawno hande ɗiɗo dumunnaji kala ɓiɗɗo Sénégal najo so hawri e goɗɗo sa andi ɗum a anda ɗum a taw jomumen ne mabɓodir goto foof andu wono goɗɗo o weltare nde ganduɗa ɗum ɗo nanayi ɓerde mum nde Allah hokki en couperi ndi vraiment ko yesere Allah no fewi Abbas mi haalanma noon ñande ñalawma kuuɓo yimɓe fof caliri ala andi yimɓe fof caliri holko addi caltingol ngol eyyi salidi nde ko en ji marché o no yaari ni ayi vraiment no yaaru ni donc arbitre o golle ɗe golli ɗe donc dillini ɓerɗe yimɓe fof mais yesere Allah alhamdulillah battiniɗen ko vraiment hamdinade kono kam yimɓe fof caliri guila e ƴattoje fof e kono ɗum kadi ko hen jeyani an jaaɗake e winoɓe wonde yoɓe geddo ɓe goppa coupe d'Afrique ko ɓe jaalame walla jaaɗake e winoɓe yoɓe non min mboɗo yaade hen min kay Abbas parce que aɗa andi bon ɗum ɗon ne kadi ko ɗum woni yiiɓe ko ɗum fo e waade noon kam kanko entraîneur o kala hen ko waɗirno ɗum vraiment waɗi réussir pari o sibu hayso tawi ɗum woodino ni aɗa andi aduna fof ne andi kam andi hunde nde yimɓe ne kewi ƴettu tan ñalawma final o kono wona toon fuɗɗi ko guila de ɓe ummo to ɓe gonnoto e Paris Rabat guila nden caɗele ɗe fuɗɗi guila nden haare nde fuɗɗi déjà hôtel moɓe ponno wadde logé o en ji yaadani e commodité ji ɗiɓi cohlunoɗi ɗo ɓe mbaɗi ɗo ene waɗano peut être préparé so tawi ɓe gari caɗele ɓe pétaluji et tout huɓɓe sukaɓe wonɓe ɗon ɓe haɓe mbasa wawde foftade voilà concentration kadi hôtel o ni yaadani e noɓe jiiɗirno ni to banggue vraiment en tant que joueur mo ganduɗa aɗa foti wonde en lége poftoɗa sa paari on ka poɗɗo fetoyde final ma ɓe caali haaɓe ƴeewoyi hôtel goɗɗo ɓe totta to banggue sa ƴeewi sécurité o en ji ko fibre patriotique gonɗo e ɓiɗɗo Sénégal najo Sénégal naɓe ni kañumen ɓoori ɓeɓe gandi ɓe ganda des journalistes e des staff uji mabɓe technique ko kañumen telliri gonti sécurité beele wawde vraiment wadde sécuriser nos joueurs haaɓe naate auto ji ɗi e ko way noon haaɓe ƴeewoy hôtel ɓe gon toon et même terrain d'entraînement pour ɓe mbaɗa séance mabɓe battidiɗo beele ɓe mbawa heblanade final o le lendemain ɗum ɗon ko caɗele wonno donc wadde probléme o fuɗɗima guila toon Abbas ala waɗi ñande manam probléme o fuɗɗima guila wiyande kamɓe Sénégal poti futtude mais bien avant te kamɓe keɓe sehilaɓe gonno eyyi bon eyyi par ce que kala match Sénégal kamɓe Maroc yaltan waɗa men supporté daro wullo luuko no hani eyyi non aɗa andi c'est compréhensible noon ɗon kadi ko gonga men garoy ko woni ko relation hakkude Sénégal e Maroc men garo hen kono Abbas ɗon kam vraiment min mi felani Maroc mi felani hen Maroc woni hollum yimɓe ko ɓe hay a felani Maroc mais a ƴettimoɓe eyyi non mi ƴettimi ko mbadidi non min walla arbitre o c'est à dire hay soko nawlirɗo en cas nawlirɗo hay soko nawlirɗo e rewɓe ma ɗiɗo ɓe joguiɗa ɓe exemple jimmi hokkude kene waɗi hen tan ceerno mo ɓurɗa e hayso tawi ɗum kam a feññinta ɗum wona e surtout noon hakkude mo ganduɗa ko leydi e leydi ko gonɗon sehilaɓe ko foof kañum ɓuran ɗum ko yidde ƴettude surtout Maroc en jii vraiment ko waɗi ko déployé to banggue financièrement et tout logistique et fof popularité ko lawol gurel ƴettum te guila 1976 andum ɓooyi donc en ƴeewi sa ƴeewi infrastructure uji baɗaɗi ɗi et tout jomumen ne keblini ɗum sago mumen ko ƴettude ɗum ɗon c'est ɗum yimɓe ne poti wadde ɗum comprendre ganda vraiment ɗum ɗon ne ko facteur humain mo ganduɗa donc ɗum c'est très normal
doyen Abbas ko yiide tan bon yimɓe caalirin mais alhamdulillah finalement en battindima hamdit haali enen fof caggal ndu kamditinɗen mbiɗen alhamdulillah rabbil alamin caggal ndu arbitre o waɗi en ko musal tan ngal ganduɗoma vraiment eno arbitre o noon en jaafimoma par ce que eɗen gandi ko o jeeya ko RDC en ji actuellement eɗen mbawi wiide hakkude RDC République démocratique du Congo e Sénégal mboɗo wawi ni mbaɗi signé pacte d'amitié mo ganduɗa ndeysan gandi enen en kawrino e mabɓe nde yimɓe jeehi toon to stade des martyrs en jii ko yimɓe guuri toon ko joueur aji men ko guuri toon ɓesguji yanoɓe toon ko guuri toon udum tan en mbaɗi hen e voilà jaaɗen kawruɗen e mabɓe Maroc en jii mbaɗɗen e mabɓe 1-1 wonno 1 but partout ɗum foy wade noon kamɓe nde ɓe jooɗi tan kamɓe fof ɓe gar ɓe keedi caggal Sénégal et même y avait mais feere wonde alano ɗum ɗon feere wonde ala eɓe mbasa ɗum ne wawno wasde tawde ɓe hen ala mais feere wonde alano tan en tant ANC aji africain non jimi yiiɗi ko ɗum ne wawno wasde tawde ɓe hen en jii won leydi kay ko c'est un pays frère Sénégal hay so tawi ko ɓe fecciɓe wonɓe ganduɗa kañumen mbi ko ala min Sénégal kam donc ɗum ɗon en jii ɗum kono kamɓe kam vraiment ɓe cuuɗaki kamɓe fof ɓe gari ɓe mbaɗi soutenir Sénégal et même sa ƴeewi to banggue influenceur uji mabɓe ɓurɓe nanede ko wayno Amici en ko wayno Phoenix en e wolɓe kamɓe fof wonɓe ganduɗa kañumen jamma e ñalawma ƴetti ko mbaɗ prolongé séjour aji mumen pour le compte de nos lions wadde en soutenir vraiment donc ɗum ɗon ne wona ko weeɓi donc ɗum waɗi mbimi Sénégal naaɓe en jaforoymo sababude ɓeɗon ɓe ganduɗa ko nos frères jeeyaɓe République démocratique du Congo et voilà mais a sikki encore Maroc aussi ɓe gonani e fodde e yidde mabɓe par ce que de 1976 wone jour uji jonnoɓe taw en wawi boom taw jinno men jibnaka woni mabɓe jonnoɓe 1976 ɓe mbari ƴettude coupe donc presque 50 ans duuɓi capanɗe joyyi kadi gara mbaɗa ɗum organisé e ɗo dewɗa ɗum foof ha mbawɗa ɗumen te ko ko yallali tan ɓe ndewi haɓe jetti final de par ce que wona quand même hunde ganduɗa mbaw keɓe kolliri pour ɓe mbaw yettat final ala Abbas Maroc noon ne jogui équipe aɗa andi équipe kadi to banggue ko liggato ɗum ko ha yettoɗo ko ɗum processus hande Maroc sa ƴeewi ni to banggue classement mondial Maroc ardi men somi jumani Maroc ko kamɓe gardino meɗen 8e walla 10e to banggue classement mondial voilà ko kamɓe gardi en to banggue hay Afrique déjà en jii koɓe mbaɗi ko haɓe jeehi demi final coupe du monde Maroc eɗen gandi hande ne jogui équipe so tawi tan ko haalde gonga eɓe jogui équipe mo ganduɗa ko vraiment ko équipe mo ganduɗa ko gollaɗo kono Sénégal ni aɗa andi to banggue ko wayni ko ɗum processus mo ganduɗa yahat ha daña des joueurs ɗi ganduɗa hande vraiment aduna fof ne andi darde mum heddi noon Maroc hawri kañumne koye équipe Sénégal mo ganduɗa yimɓe fof ne gandi vraiment ɓeeɗo voilà ko sukaɓe ɓe ganduɗa hande ɗum ɗuɓi sa ƴeewi kay to banggue sa ƴettat to banggue koɓe mbiyata ko individualité ni to banggue sa ƴettat nos joueurs a tawat hande ko joguiɗen ko ene famɗi leydi joguidi ɗum ɗon noon waɗata en renvoyé aussi ko processus mo ganduɗa ko ɓoyɗo ligguede par ce que enenne en ɓooyi wadde souffrir kono ɗum ɗonne kadi ko golle yadata kadi koye laamu ngu eɗen gandi guila e laamu Abdoulaye Wade ha Macky Sall woodi vraiment golle baɗi fayida ɗi mbaɗi hen surtout laamu Macky Sall ɓe sa ƴeewi sur le plan d' infrastructure sa ƴeewi to banggue moyen comme mbaɗi ko déployé pour tan joueur aji men gona e des conditions ji ɗi ganduɗa janggo e jaam par ce que hande aɗen gandi hande football ko moyen tan beele mbawa dañci ko jiɗɗa ko mais aussi ne waɗen renvoyé Abbas to banggue sa ƴeewi to banggue infrastructure sportive ɗon je crois ko laamu ngu hande ne foti ƴettude ɗon jangde holko ƴetta ɗon jangde wona ɓe ganda wadde laamu ngu so tawi hande a ƴeewi a waɗi comparé ɓen ummiɓe e to banggue centre uji de formation les binationaux ummiɓe à l' étranger ko wonɓe ɗo sa ƴeewi hande centre uji gonɗi ɗo ne mbaɗa formé des jeunes joueurs itteteɓe ɗo jaaha ko wayno génération foot en ko wayno Jaraaf en ko wayno voilà ɓe ne heewi ko centre uji privé wadde laamu ngu ene foti ƴewtade to banggue secteur privé o
wadde eɓe nganndi laamu ngu to baŋnge ko nawata en yeeso ko wawata mande en ko secteur privé o heedan heen caggal wadde e poti waawde ƴeewde hol darnde nde ɓe darto mbele ɓe mbaɗa encouragé ɓe mballa ɓe mbaɗa accompagné ɓen ɓe ngannduɗaa ko les acteurs de l' économie dillooɓe e secteur privé hannde ɗum ɗo tan foti wonde yeru par ce que Sadio Mané holɗo waɗa formé koye génération foot wadde ko ɗum centre privé ɗum woni ko goyanoɗen mbiɗen wadde laamuji alay sago ɓe mbawa famde développement leydi ndi koɓe gollata ko ɓe mbawata yaadude koye secteur privé surtout hannde Sénégal sa ƴeewi to banggue secteur privé 80% o to banggue golle e ko way noon ko secteur privé o jogui ɗum wadde alay sago ɓe mbawa wallude secteur privé o ɗum ɗo foti wonde yeru laamu ngu wawa ɓeydade wadde accompagné secteur privé o par ce que en jii quand même kala ko ɓurata ko nawde Sénégal mande ɗum ko ngannduɗaa ɗum ɗon e adda beldal leydi ndi e ko way noon hannde ko secteur privé o waɗ ɗum donc je crois que ɗum ɗon ko hunde nde ngannduɗaa laamu ngu ene foti ƴewtani heen waawde waddoɓe accompagné ko noon so tawi comme par exemple en ngari ha jour final o match o no yarno ni arbitrage o no yarni ha finalement sukaɓe en jogorno entraîneur ƴetti une décision yoɓe jaltu terrain o hol darde nde jiiɗa Sadio Mané Sadio Mané saɗa waɗamo hannde qualifié comment tu vas le qualifier eyi aɗa anndi Sadio Mané ko leader donc ɗum ɗon holliti leadership Sadio Mané enen ni a yiyat ni Sénégal enen ha joni enen ɗum kam ko partout ɗo mbawɗa yade secteur aji ɗi foof a tawat enen elle hen sahaji enen en dañat neɗɗo mo ngannduɗa so yaltiɗo ko kaŋŋe enen nganndi ni ko kaŋŋe kono teddungal ngel poɗɗen ngal tottudemo en ɗesamo yeebade respect mo poɗɗen o tottudemo eɗen keewi yeeba ɗum par ce que hannde sa yiyama an aɗa jogui Baba Mal aɗa jogui Youssou Ndour aɗa jogui Macky Sall bon a naari e politique a naari e politique e Macky Sall aɗa jogui baɗono Sadio Mané mais ɓeɗo sa yi noon ɓe nanguira ɗo ni mais sa yi caggal leydi noon ɓe nanguira ni a tawat vraiment ɓeɗo ko fotɓe jaggede par ce que Sadio Mané hannde Abbas ko neɗɗo mo ngannduɗaa hannde holliti leadership mum holliti Sadio Mané nawde ko fof sa ƴeewi to baŋnge même éducation Sadio Mané ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ne waɗi des personnes ɓe ngannduɗaa to baŋnge jangde sukaaɓe ɓe ne poti janngineede oɗo ɗo rewi ɗo ummi ɗo jikku makko Sadio Mané sa ƴeewi to baŋnge needi mum sa ƴeewi to baŋnge wonande neɗɗo mum éducation mum ko waɗata ko incarné aɗa Sadio Mané min en gros mot mbiyatmi tan Sadio Mané ko Allah fewni ɗum par ce que sa ƴeewi Sadio Mané ɗo yalti ɗo sa ƴeewi ɗo rewi ɗo sa ƴeewi galle makko ɗo yalti ɗo a tawat e Sadio mbitake e wonde beele ko oɗo woni Sadio Mané mo ganduɗa hoorema ke ɗo yalti par ce que waɗi mbiɗi ko ɗo yalti woni comme par exemple façon needi no joomum jogiri ni no nehirani no tamirani ha Allah newnan ɗum wadde mbita tan oɗo Sadio Mané ko Allah fewni par ce que yaaɓe ha almamme ɓen mbaɗa khutba so mbaɗi khutba mbaɗat khutba makko nde Liverpool nde wonno toon ene jeeya e ñalawmaji ɗi ngannduɗaa o yahat jama to woni yoɓe ni ko kanko ƴettata bale makko fit omo fitte ko way noon ha imam juma on juma mawɗo e nder Liverpool waɗe makko hutba en jii nde ɓe njehi Maroc bon nde mbi règlement intérieur FIFA e ko way noon to baŋnge juule ne ko way noon ne haɗa ɗum nde ɓe ngari ene jeeya e joueur aji quand même en jiyan ɗum hay joueur aji Maroc ko joueur aji Sénégal kañumen jahata ne juuloya aljuma ɓe namda mbaɗa posé question holko saabi onon elle oɗon tello lawol juuloyde ko way noon ɓe mbi minen ɗum ɗo ko ɗum fijirde minen komin julɓe min mbawa ummade Sénégal min garo Maroc juma ɓatto amen min mbasa julde minen perdude ɓurana min wasde perdude ñalawma woni julngu ɗum ɗon hollita tan enen wonɗo ummiɗen eɗen jogui valeur aji wonko mbatten incarné mais wonko jangguinten mbaɗono Sadio Mané foti ko nawede e duɗe surtout Sénégal ene jangguine sukaɓe men yiɗɓe wonde par ce que hannde sa ƴeewi kala jibinɗo ɓe yumi yiiɗi ko wadde nawde ɗum école football mais au delà ɗum ɗon to baŋnge éducation waaɓe no Sadio Mané ko fotɓe jangguinede wona balo tan mais ko jikkuji ɗi waɗata ɗi incarné ɗi yaltinta ɗi Sadio Mané malgré ko jogui ko a wawa yiɗum ha mbiya oɗo ko joom ngaalu
parce que min wone reportage ji jeemi omo jogino journaliste ari namdom wiyamo en tant que leader paddono ma hande a jogo ngel ɗo portable o wi kanko waɗi mo jogaɗo ɗo portable omon miijo galle mabɓe omon miijo ɓesgu mabɓe ɓe ganduɗa hoore ma yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ngalaka ñaami kanko o sooda portable jaro 300 000 400 000 walla 500 000 au moment où koreji makko nin to ngala ko ñaami ɗum aussi ko ɗum ene jaaye o alma meɓe no waɗɓe hutbe e dow makko e on ɗon fannu mais également même oɗo final en jii elage baba mal wiki e wonde kanko o foti ko jaɓɓede jaɓɓungal makko foti ko wonde spécial te kadi alhamdulillah rabbil enen mbawi wiide aussi hay so tawi wonande spécial aussi ɗi si nanduɗen sen gari e jaɓɓungal ngal Mohamed Ndim holno gurduɗa ɗum ɗo e leydi ndi walla holno ɓesgu ɓesgu Sénégal na fof jalti jaɓɓadeɓe no ɓe mbaɗno ni en 2021 mais 2021 wonɓe garani 2021 wonno ɓe garani bon eyyi bon jiɗɗa nadde koye politique bon ɗon aussi wonko holliti jangguinte tan ko parce que football walla la nation yo décide tout parce que wonanten tan ko jangde malgré weltade nde ko gonga kono eɗen mbawi tirde hen des leçons wonani en jangde par ce que koye oɗo final nde laamu leydi Sénégal ari ngam jaɓɓade ɓe ƴetta kuɓoɓe toto président de la république en jiiɓen wonnoɓe tribunaux ko des acteurs politiques ɓe ganduɗa ko sa ƴeewi ni awa to banggue coloration politique sa ƴeewi to banggue ko yiyete ko to banggue partisanerie a yiyan ɗum toon par ce que jiiɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiiɗa sara mum ko Aissata Tall Sall jiiɗa toon ko badno Ceerno Bocoum jiiɗa ko Anta Babacar Ngom jiiɗa toon ko Babacar Ngom jiiɗa toon ko woɗɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo to banggue politique memodirta donc a famat wadde nation Sénégal mo ndenduɗen o ɗum ɗon woni dow men enen foof wadde ko wayni so waɗi hollita en tan ko dental ngal Sénégal so tawi ende mais c'est à dire que cinmi ɗo joni so on ɗon fannu 2021 nde ƴettuɗen kuuɓo mais wonɗe leader uji hannde wonɓe ɗo e nder pouvoir o garani pourquoi e mbiyata ko jiɗɗa yiide ko Ousmane Sonko nde wonno opposant waɗama tottama invitation carton d' invitation arani bon eyyi ɗum ɗon ko hande wadde aɗa andi politique woni ko mbiyeten toujours au delà de nos divergences politiques won ganduɗa ɗum ɗon ko enen dendi en mbawa ɗum sertude wonande la nation o hande hanki ko kanko salino mais hande ko kanko waɗi invité en tant que premier ministre donc jomum yaltini ni waɗi hen ay interview yiide ɗum ɗo ko ɗum gueɗe fijirde ko cahan wonko ɓuuri en wadde préoccupé ko wona ɗum ɗon wadde hande arti jomum ko kañum waɗi invité yimɓe yo ngar kuɓonde ari nde jomum faami wadde ɗum ɗo wona tan fijirde ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ko honneur wonande leydi ma kadi ko watte comptabilisé ni e bilan ma par ce que hande nde ɓe gaddi kuɓoɓe tot ɗum ko président de la république hayso tawi en mbi ko ɗum processus mo ganduɗa ko ɓoyɗo liggede hande ari Allah tawri ɗo ko laamu mabɓe kamɓene e honneur o teddugal ngal vraiment ɓe mbaɗi hen participé donc ɗum ɗon je crois que hande laamuji men walla nos acteurs politiques en poti dañde hen windande nde koɓe ganda politique ko politique tan kono leydi ndi aussi ko mbiyata ko fibre patriotique o ene foti rendinde ɓesguji leydi Sénégal fof woni opposant wonɓe au pouvoir e ko wayi kamɓe fof ɓe ndent ɓe ƴeewa holko nawata leydi ndi ko yesso ɗum woni koɓe jii donc holli en tan enen fof so tawi en denti Abbas kala ko jiɗɗen en keɓat ok sen denti kala ko jiɗɗen en keɓat sa ƴeewi comme par exemple caggal discours aji caggal vraiment ne ɓe mbaɗni tour Dakar vraiment yimɓe beltima ha no hanniti ni ɓe mbattindiri ko toon to palais de la république en jii caggal discours aji mbaɗi ƴettunoɓe toon koŋi fof ha gasni président de la république dari ƴetti yetti jarni manti ala fof ko waɗani to banggue haala pewka kono o wattidi fawde hen ko gueɗe ɗeɗo o wi e wonde no mbiɗa ni joni Sénégal hay goto waɗa ɗum sernude ken neɗɗo goto donc weltade so ari enen poti fof poti rendude weltade mais également o foof hen aussi garɗo e mbo arani fof hande suusa wiide weltaki ene welti ɗum fof kadi o jaɓanama ɗum ɗon o fawti hen noon ko Sénégal nelimo e fawi ɗum e dow inde makko woni comme par exemple récompense pattam le miijo mbo ganduɗa ma o waɗi ɗum sa ƴeewi comme par exemple ɗon jiɗɗen wiide ɗon saaha 2021 président Macky Sall wonno ɗo rokkiɓe ko 50 millions par jour rokkiɓe terrain ji terrain ɗin ɗo noon hande elle ne waɗi enu nene ko litige par ce que heɓɓe mabɓe jalti ko wayno El Hadji Diouf en ko wayno woɓɓe jalti hay yimɓe mabɓe kamɓe yimɓe wonnoɓe e parti o wona mabɓe yaltunoɓe télé mbiya wonde koko nela ko jour uji nelɗumen mbiya wonde terrain ji ɗi président Macky Sall rokkunoɓe
président Diomaye et Ousmane Sonko kepti ɗum hande ko kamɓe dokki ɓen terrain taw ko 1500 mètres carré hani sa ƴeewi ɓesgu mburnaɓe enen mbiya won ɗum ɗo fof so ittama e nokku men kañumen hol keddate hol sukaɓe men jogori fayde janggo donc 75 millions plus un terrain de 1500 mètres staff o wonɓe ganduɗo ma dañi ko 50 millions plus un terrain de 1000 mètres carré jour uji ɓe ganduɗo walla yadunoɓe jour uji ɓe duusi ɗumen taw gona jour eɓe ɓen aussi keeɓi goto foof 20 millions plus ko ganduɗo ma terrain de 500 mètres carré ministère 305 millions de francs CFA au moment où Sénégal wiya ala kalis eyyi Abbas min noon mi to on banggue so ɓe dokkino goto mabɓe fof milliard mboɗo yaadi hen woni mboɗo yaadi hen ko enen fof eɗen gandi ɗeɗo golle ɗe ɓe mbaɗi kamɓe jour aji ɗi kala koɓe totta eɓe kandi hen non c'est vrai clarifié Mohamed Ndim c'est vrai kala koɓe totta eɓe kandi hen mboɗo mi ara joni noon mboɗo mi ara ko gonga ko gacce ni mbiyami hen sahaji kadi ko betere wonno en gandi kam ɗum yimɓe paami ɗum ɗiɗo dumunnaji fof wonande leydi ndi ganduɗa nde ɓe ƴetti kuuɓo en 2022 Macky Sall hokkinoɓe des terrain te hewɓe mabɓe sa ƴeewi ɓen wonnoɓe ɗon hande sa ƴeewi e oɗo équipe ko hedde nayo walla joyo garti ɗo e oɗo coupe goɗɗo moɓe gaddi hewɓe en hande ɓe gacci walla bon quand même nodditaka fo e wade noon mais won hen e mabɓe jour aji ɗi walla ni e ɓen ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe staff technique o e ko way noon woodi hen jeeyino terrain mumen donc son ɗum ɗon soɓe kepti ɗum wontata ko des probléme baade jomum tottanomo ha yeyti so tawi on kepti waɗat probléme fo e wade noon quand même ɓeɗo teddugal ngal mbaɗatno Sénégal yoɗani hande an président garowo itta ɗum tawi ko président mo ganduɗa ko kañum tawnoɗa ɗon watno ɗum donc an so tawi a ari a itti ɗum a arti jomumen gaddiri kuuɓo a ƴetti terrain ja hokki ɗum donc ça veut dire ko wona ko jomum hokkuno ko welma ko dokkunoɗo woni ko welanima walla façon walla façon hokkirni woni ko welanima fo e wade noon an kam ko jomum waɗno ko a refti ɗon fo e wade noon min mboɗa yaadi koɓe dokkono ko yoɓe tottite so tawi ne toon ne waɗi des litiges ne waɗi probléme yoɓe ƴeewane banggue goɗɗo ɓe totte woni ko président Macky Sall hokkuno ko kono kankone ko hokkuno ko kadi mboɗa yaadi yoɓe dokki to banggue noon ngaalu ngo bon est ce que Sénégal ne waɗi kalis walla ala bon yimɓe hoto ƴeew vraiment kalis o donc aspect to banggue haalis o min waɗa mais ko teddugal ngal jomumen mbaɗen ko joie moɓe mbaɗano e ɓesgu leydi Sénégal foof kadi pamen 75 millions oɗon ɗum ko gon ɗum ko président waɗi ɗum récompensé mais wona ɗon tan haadi parce que fédération sénégalaise de football jomumen primaji mumen e ko way noon jomumen wonko tottete ɗum ɗon koko golle ɗe jomumen mbaɗi ko déjà yalti mais min mboɗa yaadi hen heddi noon ko min mbaɗami intervenir tan koto banggue terrain ji ɗi vraiment que yoɓe totte so tawi toon wanno de litige par ce que laamu ene jogui information ɗin en ngala peut-être holko waɗin président itti ɗum e juuɗe mabɓe ko wawi wonde foof yo réglé ɓe totte ɗin terrain ji par ce que kanko Bassirou Diomaye o tawnoɗo ko président bannoɗo golle payodinde haaɓe dañi koɓe dañi ko so tawi ne waɗi des litiges yoɓe totte ɗiɗon mais terrain ji makko kankon ɗi o haali 1500 ɗi o haali mètre carré ɗi ɗin mboɗo yaadi yoɓe totte hen min kam vraiment Bass mboɗo yaadi e kamɓe ɓe totte vraiment ɓe mbaɗe récompensé au delà enen mbasen ƴewde wonande est ce que eɗen jogui hande sa ƴeewi to banggue Sénégal ne waɗi kalis walla ala min ɗum ɗon mboɗo sikki hande ɗum wona question ƴeewen koɓe gaddanen ko to banggue joya ƴeewen koɓe mbaɗani en ko to banggue teddugal e ko heddi ko je crois que ɗum ko yeeso men woni ko noon ko heddi ko yeeso men woni Mohamed Ndim garen tan e ko gandanɗa hoore ma aussi fédération kañumne ɓeyde hen par ce que fédération ɓeydi henete ha actuellement hande gotema foof ma dardo e 131 millions de francs CFA gotema foof ina foti dardade e temedere e capantati e goho million so tawi comme par exemple récompense uji noon ko ni yaari comme guila premier match uji mabɓe ɗi match de poule ha final o gotema foof kala joueur jounoɗo e final o aɗa foti heɓde kon tolno e 10 millions de francs CFA ɗum noon foof noon sa reni ɗum a waddi ɗum e 75 millions du président de la république rekkirɗi presque pratiquement ko kañum jogori wonde ko gandanɗa hoorema woni vraiment récompense mo ganduɗa ma patam lamijo mo ganduɗa ma aussi kamɓe ɓe ɗumin ɗum mais min probléme am to banggue litige to woni comme par exemple aɗa andi président de la république rokkotama ko foti no leydi terrain ko ɗum ça c'est un décret
ngandorma un président passé it te imbiyat institution ko ɗum manam a woppat ɗo goɗɗo ko ɗum continuité quoi manam sa an ɗo puɗɗa ɗo kaɗɗa ɗo goɗɗo so ari ko ɗon nukkar jokka mais so tawi goɗɗo ari ko an ɗo puɗɗoɗa ɗo o ruttini ɗum caggal ɗum aussi addata ko fayre est ce que aussi keɓe mbi ko comme par exemple les 75 millions ko manam président ko wi ko ɗum fof addata dutte haqqillaji yimɓe est ce que aussi maɓe keɓ ɗum par ce que yaaɓe winoɓe won leydi ala kalis muusal gongal e ndi caɗele gonɗe hen daro hande tan wiye won rokkiri 75 millions jour fof presque pratiquement sa ƴeewi a renni ɗum fof ma tolne 3 milliards 500 pawɗo donc ɗum ɗon vraiment e moment mo ganduɗoma vraiment sénégal en wonde muusal yimɓe ne mbi ala kalis ɗum aussi ko ɗum haala mawko e on ɗon fannu mais to banggue remerciement ji e gueɗe mbaɗe noon surtout hande eɗen gandi nde ɗo toɓɓere ɓurɗen yajnade joni inchallah ma en gaari toɓɓere men ɗimmere nde holko mbawɗa ɓeydande hen to banggue yajnade bon min ɓeydam hen tan ko surtout wadde remercier Maroc eɗen gandi Maroc ko gonga ɓerɗe ummima ko moment baɗo ni alay saago an a ƴettat position puisque ko leydi ko mbiɗen ko so ko wayni so waɗi neɗɗo foof fibre mum patriotique o yaltat par ce que ko gonga yimɓe fof hay so tawi baɗono premier ministre men ne jogori yaade toon yidiroyde e homologue mum mo ganduɗa que le premier ministre toon to leydi Maroc en jii hanki ni le président roi Mohamed VI yalti kañumne vraiment windi ɓataki tawi ko d'apaisement wawde hollide ɗum ɗo ko ɗum gueɗe ko manam ko wadde apaisé beele yimɓeɓe kadi nde mbawata ruttade bon aɗa andi enen e Maroc Abbas mbasen yejjide kadi enen e Maroc wona hande fuɗɗi enen e Maroc fuɗɗima guilay jamono Moulay Hassan guilay roi Mohamed V guilay Hassan II ni sa yeehi ɗo e Dakar won laabi ɗi innira oui Hassan II ari ɗo joddiɗo e Abdoul Aziz Dabakh Maliken non haɗani ɗon tan enen e Maroc oɗon jojjiten grand mosquée de Dakar ko Maroc mahi ɗum en 1964 nde ɓe udditata ɗum nde nden mbiyanmami nden voilà en 1964 oɗon jojjiten ha joni roi Mohamed VI roi Mohamed VI ene jogui ɗo fondation mo ganduɗa ene famɗi ɗo waɗata ɗum e leyɗele korka fof julde korka fof taski fof ko ngalluɓe mbaɗata tottude miskineɓe ɗo e Sénégal mais woto jejjiten ɓesguji men ɓe ganduɗa ko itteteɓe ɗo nawe Maroc ne janggoya woto jejjiten ɓesguji Maroc ɗi ɓe leydi Maroc ƴettata addu ɗum ɗo ne jangguine to banggue médecine to banggue science e ko way noon donc wonko woni hakkude Maroc e Sénégal ko amitié ɓoyɗo mo ganduɗa je crois que ɗum ɗo wona ɗum ɗo foti ɗum ittude mbasen yejjidde ko ɓooyi teddugal gongal hakkude men e Maroc sa ƴeewi Maroc min mi dañi occasion ya toon Sénégal ɓesgu Sénégal no mbaɗirteɗa ni traité e étranger goɗɗo a tawat ni ne serti même so tawi on nanggama o ngala kayitaji so tawi ka ɓiɗɗo Sénégal najo an ɓe mbaɗat clément sa woppete so tawi ko goɗɗo dañatde caɗele donc ɗum ɗon je crois que ɗum ɗon foof nan ɗon eɗen gandi wonko heewi ko woni hakkude relation ɓooyɗo nana hakkude men e Maroc je crois que moment ji mbaɗe ni ko gonga so tawi ko wayni waɗira leydi foof an ala ko jeeyata ko wona leydi ma kono woto jejjiten enen e Maroc koko ɓooy yeehi ha wontino jiidugal par ce que en desodiri yimɓe men nan toon kadi wonko mbatta a ƴeewat won ɓesgu ma nan toon hol caɗele ɗe jogori waɗoyde sibir déjà en jii à l'université Cheikh Anta Diop he Thianki ko way noon ɗesino wadde jiɗen ni tan ko eɗen poti artude ko gonga yimɓe neruji goto foof neruji mum ummima kono noon je crois que Maroc jaɓɓima Sénégal teddini en holli en teddugal ɗum ɗon ne ko gonga hay so tawi non so yimɓe poɗodiri so tawi aɗa andi Abbas poɗodiral mbiɗen ko so tawi minima sen poɗodiri tan goto fof yiɗata ko voilà ko ɗum ɗon waɗata ɗum donc voilà ko gonga heddi noon ko neɗɗo anne a jogoto esprit gentleman donc ko vainqueur tan woodi e dañƴo échec donc alay sago neɗɗo so foolama welata ɗum ça c'est l'Afrique qui gagne quoi eyi kono goto fof no yinno ƴettude a haali joni Maroc wayri ƴettude guilay 1976 lawol ngol ɗon goto tan ko e football vraiment sa ƴeewi joueur aji ɗi Maroc yaltinta sa ƴeewi ko Maroc ko waɗata ko produire oɗo infrastructure mo Maroc waɗata imagine hande ummoɗa Tanger Casablanca Maroc
jaha manam région ji mabbe koy minitaji mbatta comme ko no terre Sénégal train express régional odo a ummoto do tawi sa sinno ko to wonno ko balde mbatta e lawol kono koy waktuji tan mbatta jettoda donc to bangue infrastructure to bangue développement Maroc wonko wadi ko heewi donc ene hanno Maroc jet donc dum ko yidde mabbe en nyaagani mabbe non bon dum do garo be quoi taw yem nga sajje sana hew sed parce que mi dino même artude et vraiment historique kubuji no yari ni de 1957 ha do parce que ƴettobe kubuji mais hadem den Mohamed Ndim junnom witan ko comme par exemple adandi odo coupe d'Afrique wonko janginat ko hiibi o janginat aussi que neddo sa teyani a muñani ala fof ko mbawɗa dañde gurdam ma donc enen mbawi wiide ɗo Sénégal vraiment holliri vraiment grandeur patam lamijo e oɗo final ha tengti noon e Sadio Mané parce que je remercie au passage El Hadji Baba Mal mi yeeɓi ɗum rema goto omo wiye Sadio Mané foti ko waɗe o foti jaɓɓede jaɓɓugal keeringal min mi waaju goto waɗi o windi waɗi article o yi monument de la renaissance won babiraɗo e yummiraɗo e ɓingel mum nanto ne nafi ɓingel mum ɓe ganda ko famille holon baade yimɓe ɓe ganda ko holon yoɓi ittu mbatta ɗon Sadio Mané. Ouais, c'est ça. Mais encore plus en jii le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye hokkimo calminali keeriɗi e weltanademo mais également aussi Mohamed Nim ɗum ɗon fof ndo waɗi nde vraiment enen mbawi wiide kam ko ɗum yettere Allah no feewi yettere Allah ha no feewi par ce que Allah subhanahu wa taala wonko suɓini en ko woto bon ko bonata ala mais woto bon enen gandi comme par exemple so mbimami joni so tawi comme par exemple en mbaɗi historique seeɗa tan en garti e coupe d'Afrique 1957 ittude coupe o ko Égypte rewi hen ko Égypte encore ƴettuma 1959 Éthiopie ƴettu 1962 Ghana ƴetti 1963 1965 Ghana ƴettiti 1968 Congo ƴetti Soudan ƴetti ɗum ko 1970 Congo ƴetti ɗum 1972 Congo Zaïre ƴetti ɗum 1974 Maroc ƴetti ɗum 1976 ko nden haaɗi donc alay sago vraiment eɓe mbarto keɓe mbarti ko ɓe mbartaki pour ko wartade Ghana ari ƴetti ɗum 1978 Nigéria ƴetti ɗum 1980 82 Ghana ƴettiti Cameroun ƴetti ɗum 84 86 Égypte ari ƴetti ɗum Cameroun ari encore ƴetti ɗum 88 90 Algérie ƴetti 92 Côte d'Ivoire 94 Nigéria 96 Afrique du Sud 98 Éthiopie 2000 Cameroun 2002 Cameroun Tunisie ƴetti ɗum 2004 2006 Égypte encore ƴetti 2008 Égypte ƴetti 2010 Égypte ƴetti 2012 Zambie 2013 Nigéria 2015 Côte d'Ivoire ɓamti ɗum 2017 Cameroun 2019 Algérie 2021 Sénégal ƴetti 2023 Côte d'Ivoire ari ƴetti ɗum alors 2025 Sénégal ari ƴetti ɗum yo taw ko noon jogori yaarude 2028 également ƴetti Sénégal ƴetti ɗum 2000 ha presque poten e Égypte par ce que Égypte woni mo ganduɗa équipe ƴetti ɗum kino tolno e laabi jeeɗiɗi donc ha hande kadi yondikinaki par ce que kala nde ari ardata motivation ɓurɗo tidde ha wi en ƴetta ɗum ça veut dire que jinmi wiɗɗo tan so yimɓe haala ɗum ɗo fof jiɗmi wiide Sénégal ɓooyen ko ƴetti ɗum ko 2021 ƴetti arti 2025 ƴetti ɗum donc jiɗɗen wiide tan ko hankkadi Sénégal nene la bonne voie la bonne voie noon ko ɗum mission et une mission égale à moyen ay ɗiɗo moyen ji colossal ɗi ganduɗa hoorema hande président de la république ƴetti waɗi ɗum yooɓe jokku ɗin ɗon moyen ji e sport o par ce que sport o ko ɗum nokku mo ganduɗa hoorema hande kala dañƴo sinok sago mum sa dañi ɓiɗɗo tan a nanno ɗum école football par ce que ko ɗum damal dañal no fewi Mohamed Dim ko ɗon jinnomi jofnirde vraiment nde ɗo toɓɓere nde ganduɗa hoorema ko kañum woni toɓɓere men hande sen gari e toɓɓere men ɗimmere woni Farba Ngom Alhaji Farba Ngom mo ganduɗa hoorema en cafta en kaɓata haalde haala muɗum par ce que waɗata men haalde haala Farba Ngom woni to woni ɗo dumbirɗo dumbaɗo très sincèrement sinno hande bawno ɗo woni fof sa yittinoma e on ɗon état rek hankkadi lawol yamiri ya heɓ vraiment liberté ma jaaha cafroyɗa par ce que ko neɗɗo haqqi aade pourquoi ene ñaaye ha ala ko han e dis wona hande o comme par exemple hanki avocat ji makko jalti kolliti wonde hay visite aji ɗo heɓanno hankkadi moƴƴi ko waɗe limité par ce que o natti hattande wawde arde o cooɗo est ce que yontani sincèrement di laamu ngu kañumen woppam o yaa lawol makko o yaw safriyo ɓayde kañumen ko kala ko pawno e dow makko a faami parquet ji ɗi garat pawto mbi ɗum ɗon wodani so tawi vraiment c'est pas de la politique tan c'est pas de la politique yim gaccum o yaa walla holno jiiruɗa ɗum Mohamed eyyi Abbas a jaram bon hade mi nadde ɗon tan ko vraiment wadde félicité besguji foof surtout ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe men
enen peut-être nani ene débat to bangue sport o tan ko hollide weltarde yimɓe jogui goto foof weltarde ganduɗa ɗum ɗo dilla e ɓerde mum guila kuuɓo ari mais en gona anduɓe sport mbaɗono yam mboɗo sikki ɗo yonno ɗo e ko Djibjien voilà vraiment ɗum ni mais j'avais vraiment pensé à ce que vraiment kanko fonnoir ɗo waɗa min complété parce que il est pertinent voilà to bangue sport ala ko gandum hen min so Allah heddi noon ko weltade joguiɗa nde juste kollita ɗum voilà donc ɗum ko wadde remercier vraiment ɓesguji leydi Sénégal foof sa ƴeewi hande foof fen guilay seremɓe ɓe koye oɗo final jiimi seremɓe joguiɓe kurusaji mumen jinnaɓe duwotoɓe e kala guilay chrétien ji ɗi julɓeɓe e tout goto foof nana waɗa ɗo wawri ɗo artiri kam hen ay ƴeew je te jure aɗa andi min jeemi final o ko Fouta hawri ene waɗi ziyara galle mawɗo men goto ne wiye Abou Koura Seck Allah en seedi wallahi wal kitabi mi nani e nder ñalawma o ɗeɓe mbaɗanno silku alquran ɓe mbaɗa silku woodi almuɓeɓe dariɗe wi e wonde mbaɗene Sénégal hay so tawi noon Maroc ɓiɓɓe yummiraɓe meɗen goto foof en fooɗa yiiɗi ko yiiɗi kono enen jiɗanɗen koyemen mbaɗene Sénégal duwaw beele waɗi ƴettu coupe on o wiyete ko Baydi Diallo ɓi ceerno Amadou Kadiata voilà ko hollite tan vraiment ɗum ɗo hollite ko Sénégal en miniature ko yettere Allah bon ko wona ɗum ko to banggue alhaali Farba mbiɗa beele wona politique c'est purement et simplement politique mais hay so woni politique quand même hankadi yonti em goppam ɓayde lawol ngol en sarriji meɗen en jamiri ɗum ɗon hol jagguɓe Farba aɗa andi ko toon poɗɗa ƴewde sa ƴeewi tan a yiyat ko heddi ko noon je crois que wonko ganduɗa ko waɗata engagé tan ko responsabilité président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye sibu nde o laami assise mo fuɗɗi wadde mo adi wadde ko noddude assise de la justice o noddi dendagal dilloɓe et les acteurs politiques o noddi dilloɓe e ñawoje ɗe les magistrats o noddi ɓen ɓe ganduɗa ko waɓeno Aissata Tall Sall en notoyima toutes les forces madame force vive de la nation kamɓe fof ɓe notima min toujours mboɗo haala ɗum mbimo waɗi bonne tan ko guila ɓe noddi hen Cheikh Bara Ndiaye guila nden kam gandumi déjà mais fo e wade noon ƴeewama ɓuccita sappita ko ñawi ko hande walla ko foti ko ɓeydede amendement ji mbaɗama wajiɓe windama mais en ji on dossier nde ɓe tottirta ɗum président de kanko Bassirou ɓe ganduɗa kono yanoɓe e on assise ene goyanno yiide wonande minen komin mbaɗno conclusion ji ɗi ha joni ala ko président ƴetti hen comme acte wadde nana e tiroir en jii ko hanki peut-être men garto e émission ji men garoji ɓe mbaɗatno rentrée des cours et tribunaux kanko président de la République en nani ko haali ko wonko ganduɗa an président sa yi aɗa woppa ɗum ne ɓenna wonko kalata yimɓe dokkata ɗum fayida woni yimɓe dokkata ɗum fayida ko wonko ganduɗa nana waɗa par ce que so tawi yimɓe joɗima ha e oɗo alternance yiyama won des opposants politiques te ko politique nanguira e magistère Bassirou Diomaye yimɓe mbiyata ko wawa wonde ɓen ɓe ganduɗa hanki woodi ɓe ganduɗa kañumen ala ko gotorini Bassirou Diomaye Diakhar Faye so wona yiide injustice nana waɗa e certaines détenus politiques ganduɗa ɗum ɗo ko politique yimɓe mbi ko ɗum ɗo yo dokku ko ɗum ɗo gotiniriɓe oɗo régime so tawi kamɓe ɓe garat ha joni ko ɗum ɓe gonat mais en kaltata ɗum presque en kaali en kalti Ousmane Sonko bon yimɓe fof ene gandi haala ko haalno e Farba Ngom Lat Diop en Mansour Faye en e ko way noon Farba Ngom nde woppa donc mais Farba en kaali ɗum mbiɗen Farba Ngom nanni ɗum ko Dahirou Sarr dossier mum e Dahirou Sarr kalis ummiɗo toon to trésor public on joom haalis kañum itti kañum woppama mais joɓanoɗo ko kañum nanga a wawa itu ɗum e politique ko politique tan ko acharnement politique tan won ɗon mais faut e wade noon je crois quand même par élégance e wadde respecter droit de l'homme parce que leyɗele men to banggue justice wonko ganduɗa ɗum ɗo koko renda won charte uji won convention ji international yimɓe ko mbaɗi ɗum signé donc neɗɗo so tawi joomum sellani ana jogui ko yiyete ko présomption d'innocence neɗɗo ene jogui ndimako wawde yawde so tawi tan kay expert waɗi ƴewama dossier mum médical oɗo ko kanɗo safroyade
parce que toon to ɓe mbaɗimo to ɓe mbiyata ɓe nawimo pavillon spécial ko ɗum prison par ce que woodi ma won laaɓi ɗiɗi Farba Ngom waɗi malaise ɓe jaltinta ɗum ko pavillon spécial ɓe nawa ɗum e hôpitaux ji goɗɗi safroyo donc ça veut dire que ɓe mbawa wawde ittude ɗum e ko ganduɗa yiide beele ɗum ko politique walla ala enen fof ka eɗen gandi ko politique ko jeeyam doolago heddi noon ɗum ɗon woni ko mbiɗen ɗo en kalta haala Ousmane Sonko en kalta ministre de la justice mbiyeten ko président de la république en tant que mo ganduɗa kanko ko kañum jogui responsabilité janggo e jaam so tawi to banggue ne waɗa ana waɗe comptabilisé manam mandat mum kala ko kewi e leydi ndi ko kañum tekki rondi ko on yimɓe mbata yiide au delà de nos divergence politique kala ko wawi wade hen yo andu wonko ganduɗa wona c'est pas saine on dit ko yoɗani ni e leydi kadi janggo e jaam kala ko ari hen ko responsabilité makko par ce que hande kala bawɗo dumbude Farba Ngom mais ko kanko woni président de la république ko ene welimo so welanimo hande Farba yaltat kono fo e wade noon neɗɗo o omo jogui ndimago quand même kala ko woddirɗomo so tawi jomum yeehi ha ronki cellal mum ene foti hani jomum acce yaha safroyo parce que ko gonga noon to banggue visite Farba Ngom eɗen gandi woni e incident mo ganduɗa waɗino toon goto yimɓe makko hay ɗum ne ko droit mum ko droit mum le plus absolu Abdoulaziz Diop ko kañum peut être daño incident e damal ngal haɓe mbi désormais ɓe mbaɗi réduire dendagal to banggue ko yete visite aji waɗama réduire ha ñalawma foof omo jogui 10 personnes wawɓe yiide mais ko hay ko wona ɗum Farba Ngom hande eɗen gandi mo sellani wawa jooɗade hattanade jooɗade tan guila subaka sebo eɗen gandi Farba yimɓe ummota ha Fouta ɓe ummo ha caggal leydi arde yiide salminde Farba e jona ɗum wadde on eɗen gandi ko neɗɗo yimɓe wawa jooɗa tan ñalawma o foof wawde recevoir yimɓe te sellani donc yoɓe dokku jomum safroyo enen wona visite o ni jiɗen ko gonga hayto sa jeeyi to banggue visite o ni sa jeewi je crois koye décret 2021-42 jeeya koye du 4 mai 2001 eɓe mbaɗi décrété to banggue sa ƴeewi dans les établissements pénitentiaires neɗɗo o mo hani tottede carnet de visite carte visite beele o yaha o ƴeewoya prisonnier ɗum kadi mboɗo sikki waɗaka limité wonande ko ɗo e ɗo foti hadde donc je crois ko ɗum ɗon ko ɗum fodde kanko Farba Ngom en ñagaki ni yiide yo ɓeyde non mbiɗen ko yo woppe jomum yaha safroyo paade kay on mo ganduɗa hande ko ɗum woni ko rewruno ko kañum woni sababu ha jomum nanga kañum laɓɓinama tottama liberté provisoire mais ne hani Farba Ngom kañum ne totte liberté provisoire parce que hay nde ɓe garte finalement nde kanko Yassine Fall ministre de la justice o waɗi conférence de presse woodi ko yi Farba Ngom tumama ɗum ɗo nanguirama ɗum ɗo eɗen gandi ɗum ɗon waɗama classé weddama jomum ruttima to ummino to woni pavillon spécial wadde on dossier kam ala charge pawaɗo e dow makko donc o waɗira retenir tan ha joni ko nanguirono ko donc ɗum ɗon bon en ji appel waɗama te appel o so heewi ha heewi ko lewru mais so famɗi lewru jomum ne wawi wonde mais so heewi ha heewi 3 mois omo wawi toon jottade ko addi komo totte liberté provisoire mais en jiiɗa yo yettoy toon ande ñagoto ɗon yoɓe gaccu jomum yaha safroyo ko heddi ko noon lawol wona ƴewde des enquêtes ƴeewe beele ko jomum rewra ko sene woodi ene woodi so wodani kadi jomum en gacce kono hande yimɓe fof enen gandi no ɗum wayi donc yo président de la république kañum foti ƴettude responsabilité mum vraiment rewna gueɗe ɗe lawol anda janggo e jaam kala ko ari ko kañum tekki rondi ɗon wadde min somi faami tan an jiɗɗa wiide hande jogui gueɗe fof ko président de la république kanko tan woni mo ganduɗa ma hande so wini yo gas mais si y a des manigances politiques mais parce que y a des manigances politiques ɗum tan mbawɗen wiiden goɗɗum ala goɗɗum ko wiyen so waɗoɓe ɗum ɓe ɓe goni koye responsabilité Bassirou Diomaye so yi yo dokku hande ɗum dokkat ok yo so wi yo dokku hande ɗum dokkat donc enen gandi mataw ma en gattoy no mbiɗa ni la rentrée des cours et tribunaux enen gandi wonko jiɗɗen toon ko haala ko ganduɗa hoorema vraiment ne heewi ko haala hen ɓe sikki inchallah jewte men paadi ma en gatto hen ha ɓuurɗen yagnade ko wiide tan vraiment enen ñaagui Allah subhanahu wa taala mo ganduɗa hoorema kañum woni bawɗo yo wallu en beelma Farba Ngom yaltu wona yo wallu en enen en tant que vraiment yiɗɓe yo yaltu ala mais yo wallu Sénégal par ce que gañƴen ko gañanɗen ko Sénégal en jinna ɗum Sénégal jiɗɗen ko Sénégal kala kene woni dumum yara woni ke ko ganduɗa gueɗe labde janggo sene sife taw ene sife e ko laabi quoi wasa sifede walla sifirede mo ganduɗa vraiment moƴƴani Mohamed ndim konngol ma battinigol
e kongolam batindingol ko yidi yimbe tan hande mato ganduɗen ko wadde mato édition spéciale ko fatuno fate oɗo coupe d'Afrique hay so ɗum tawi ɗum ɗo kam ñakkata yimɓe mbaɗata hen bronché ko yewti alhaali Farba Ngom en ñaguima tan de Allah hokkatamo wellitade ko heddi ko mbiyeten ko tan ɗum ɗo de ko ɗum responsabilité président de la république so mi yi ko ɗum responsabilité président de la république sa totamo sawro ya aynoy kala hen ko telɓi e sefre ma ko wawi arde hen fof ko an woni responsable bon ko heddi ko yettude bandiraɓe e jarnudeɓe hokkudeɓe aadi mataw talata paaɗo so hawre welede Allah inchallah ɗum noon talata paaɗo so Allah hawre welede Allah en jetti en jarni aussi Diagraf Dimat mo yeeɓa en franchement par ce que ɓoyani ko en kaldi wi kanko omo waɗa hakkille makko émission mo yeeɓa ɗum no fewi kadi omo duwono en vraiment ndu Allah nawrata gueɗɗe yeeso ɗum ko ɓoyani ko tan en mbaɗi échangé donc enen kanko aussi enen duwonoma par ce que enen gandi c'est un acteur de développement vraiment e nder nokkuji ɗi kala gandita ko acteur de développement hande hikka so keno ñawi ken sogoñ men Ceerno Bachirou Tall ko ɗon ɗo galle makko ɗo Dimat ɗo ko ɗon jaɓɓete vraiment yaade toon to Halwar enen gandi ziara Halwar aussi natti woɗɗude ɗum noon en duyima yo Allah yettin ɗum e jaam yettina enen foof e jaam hokka en sembe tidɗo kanko Diagraf en calminimo en calmini aussi banimen debbo enen toon to Bruxelles ni wiye Sokhna Kane kañum aussi ko yeeɓiyanke men gana wiki e wonde so tawi ene liggorno so tawi en gari tan woppar gueɗe mum foof vraiment jooɗo wone yeeɓ ɗum noon aussi on en mbawa yobdemo Sokhna Kane on ko debbo mo Thiangay Ali Maram lewtali Ali Maram en calminimo no fewi en calmini foof en jarni donc inchallahu rabbi ha samedi paaɗo mbawen artude e yewtere wonde taw ko pamen pamminen so Allah lamɗo jaaɓi